Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe fulɓe wondaɓe jaygol Pulaku TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fu. Ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo min gaddani en tindinore fere dede ko larani Facebook ƴamol gol ƴamenoɗon min ko nde min ɗon gaɗa vidéo ji amin min gaɗa vidéo dow Facebook ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴama hala Facebook dalila majum min mbi hande min fuɗɗi waɗango on vidéo ji dow Facebook min tammi tindingo on amma arande man ɗo hedde ko naste nder vidéo man ɗo miɗo tororma to hande on arande wargo maɗa e jaygol Pulaku TV ma bo a yejjitino a abona e chaîne amin ɗo laaru seragal jungo maɗa ñamo yan bindi boɗeji ɓeɗo vindi subscribing awa ma bo abonné to a memi to bindi man ɗo yandi garti ɓaleji sei a lara kugel feere waɗi banta lenguru sei mema dow kugel banta lenguru man ɗo yan ko garti yankon taton sei mema ngel dow to ɗo on hokkatama kala nde min gaɗi vidéo fu a wawan larugo ɓe gerɓo notification ɓe kolluma min gerɓi vidéo a nastan dara non a lara seragal jungo maɗa nano a yan kolel feere waɗi ni liking alama liking sei mema dow magel ɗo on hollata min lalle vidéo min gaɗi ɗo ngol fortanima liking moɗon ɗon nder ko ɓeddata sattinango min jokki min on bo min gaɗa ko wiɗi towago min ɗon gaddana on vidéo ji tilimɗi non tangue jite waɗugo ciari noon partage ɗum e groupe ji moɗon dede WhatsApp e Facebook eɓa ɗuɗɓe nder moɗon jaha nasta dara yawwa bon dede vidéo ji min mbi min gari ha min gaɗanen tindinore ɗum haala Facebook ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴamami lawol ngol mi tokkata mi wila compte je Facebook a tawan goɗɗo ɗo mari compte ji Facebook ɗiɗi ko tati ko nayi goɗɗo feere kam ha ɓura a tawa ɗi fu bo na o naftiran be maji ɓura compte gotel o naftirta goɗɗi kam o maɓɓitiɗi noon tan o fuɗɗi naftirgo be maji ko dalila feere waɗi o acci naftirgo be maji e o yiɗi bo o wilaɗi warta ko da goɗɗo nasti waɗi recherche inde mako tawataɗi lawol ngol tokkata o wilaɗi ɗi garta ɗi ngala sam ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴamami haala mai to dalila majum mi wiyaccu ha mi warami tindina on lawol man ɗo accugo Facebook maɗa a mara compte ji ɗuɗɗi ma ɗum hunde nde handayi hani moy fu ta salo marugo compte Facebook gotel ko ɗiɗi ngam to goɗɗo wari jotta kam wari nasti waɗi recherche inde maɗa tawa jotta kam nda ɗo photo maɗa andata ɗum compte to e naftirta hani ta ɓura compte maɗa gotel ko ɗiɗi to dalila majum ɗuɗɓe nder moɗon ɗo mbiya miɗo mari compte ji ɗe maɓɓutuno mari haji jotta bilaɗi to dalila majum min gaddi non vidéo lawol ngol tokkata bila compte may ɗo tokke min nder vidéo man gonde ɗe no ka tan mi salorago yawa sakiraɓe arande man ɗo ni to a wari a mari haje nastugo a wila compte maɗa Facebook dede mana tindinnen dede kala Facebook ɗum giɗɗa wilugo fu a nasta nder Facebook may banni ɓawato nasti nder Facebook may sei gara nda ɗo ni nda mi waɗa nen alama diɗi banta tati ɗo sei a wara a mema dow majum banni ɓawato a memi dow majum ɗum waddante banni sei a dirto les be hakkilo aɗo lara a tabbitina sei to ɗum waddima nda ɗo ni nda chatol ngol ha ɓe waɗi alama banta clé sei ha ɓe windi raccourci de confidentialité a tabbitina a wari dow majum sei a mema banni ɓawo to a memi dow majum ɗum maɓɓitante banni nda ɗo ɗum windi confidentialité sei a acca ɗum a dirto nda deuxiéme ɗo ɓe windi sécurité des comptes a acca ɗum a dirto troisiéme ɓe windi préférence publicitaire kanjum a acca ɗum sei to a wari ɗo a taskito boɗɗum nda ɗo ni nda ɓe windi vos données Facebook to diga ɗon sei a fuɗɗa taskitago sei a dirto ɓe hakkilo sei to a wari nda ɗo ni ɓe windi supprimer votre compte et vos informations to a wari sei a mema dow majum banni to ɓawo to a memi dow majum nda ɗo a laari ɓe windi supprimer le compte to ɗo a wila compte mai to sei a tabbitina a wari ɗo nda ngun alama toɓɓum ɗo ni sei a tabbitina a wari a memi dow magum ngu warti ɓalewum banni jotta a laari nde mi memi dow magel a laari ngel warti ɓalel to ngel warti ɓalel banni sei a wara a mema dow ɗo ha ɓe windi continuer a laari ɗo ni to a wari to a memi dow ɓe windi continuer ɗo ni compte maɗa man ɗo ɗum wiloto ɗum supermoto ɓe koyɗum to min mi yiɗa memugo dow majum jotta mi yiɗa wilugo compte am ɗo kam mi hollu on lawol ngol tokkata mbila compte maɗa kala compte ɗum marra haje wilugo fu to on lawol koygol ngol tokkoton mbilon ɗum yawa bandiraɓe fulɓe mi tammi on laari lawol koygol ngol tokkata mbila compte maɗa ɗum Facebook mi tammi lawol may ɗo ngol fottani on yawa to ɗum vidéo ma ɗo fottanima habdu laaru seragal jungo maɗa nanoɗon a yiyan kolel waɗi liking ta gejjite waɗugo liking heɓa min fama e lalle vidéo min gadi ɗon ngol fottani on tawan gejjita partage ugo bo nonnoon yejjitunoɓe ɓe abona bo kabda abona useni ɓe wallinde moɗon on daari déjà vidéo ji amin puɗɗi sanjago on daari de yanayi background may be sautu nokkure min gatta vidéo man ɗon gini ɗum sanjo ɗuɗɓe nder moɗon ɗon bolwana min mbi lalle vidéo ji amin ɗo jotta fuɗɗi woɗugo ɗum ɓe wallinde moɗon to ɗon dara vidéo ji amin on ɗon gaɗa liking on ɗon gaɗa comment nanema dalila moɗon min gatta to non dara ɗum ɗon ɗon partage yimɓe ɗuɓɓe ɗon nasta ɗon dara ɗum ɓedda encourage ko min non bo min gaɗa ko wiɗitowago min gaɗana on vidéo ji dede boɗɗi pottane ɗi on dede sey nayi ɗi on amman to on ngala dara ɗum dede no hani ɗo minon bo min encourage min décourage yawa ngam ɗo kabde on dara vidéo ji amin on gaɗa like on partage heɓa yimɓe ɗuɓɓe bo gara dara e abona e chaîne amin bo to aɗo lara vidéo min habdu abonu to a aboni
ni kala ni min gadi video fu a on larugo dudbe der modon abonai yake fere se mbiyami ha jotta no mi meta mi laari video to dalila majum to abonai wala no min gadi be notification be kulluma min gadi video amma to aboni ni kala ni min gadi video fu a on larugo